وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، في هذه الأمسية المباركة وفي هذا المسجد الطاهر الطيب الذي هو بيت من بيوت الله، وأمام وجوه مباركة نيرة تتلألأ بالإيمان، يطيب لي أن أقدم إليكم ما ينبغي للمسلم أن يقدم لأخيه المسلم، وهي التحية الإسلامية الطيبة المباركة المنبثقة من قلب محب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا لنا جميعا لقدوم شهر الله المبارك، شهر الصيام والقيام وشهر الغفران. أسأل الله جل في علاه أن يبلغنا هذا الشهر الكريم، وأن يرزقنا العمل الصالح المتقبل، وأن يجعلنا جميعا من أهل التقوى وأهل المغفرة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi. Ko on tigi neeɓi limugol neemaaji ko Allah neemini on tigi ɗi o woni e neeminorde, o anndataa ittiri majji. O annditay goɗɗi goo, goɗɗi goo, o sikka ɗum wonaa Allah woni waɗande mo, ɗum waɗiray tun ni, ko routine. En yettii mo e ɗii neemaaji makko, ko yettugol mo ngol jarna mo, weltanoo mo e neemaaji ɗin. Ko ɗum watta haa neemaaji ɗin duumoo, Allah waɗa barki e majji. Ko dullangol Allah e ɗii neemaaji e moƴƴereeji, anndita ko faɗi kon tun, wulla ɗum ɗum tun, ko heɓi kon kañum ɗum ɗon ko buumaa ɗum, ko yejjitaa ɗum. Ko ɗum watta haa Allah subhanahu wa ta'ala wonde o jattita neemaaji goo. En yettii mo, ko kanko tagi nde tagoore fuu, kanko tun. Ko kanko kadi woni e naɓude o aduna, kanko woni e yiltindirde ɗum. Kala ko o muuyaa yo waɗu, watta. Ko waɗi woo, haray ɓay o muuyi. Iɗen yetta mo, jarna mo moƴƴi. En torii mo kanko subhanahu wa ta'ala mo mooɓondirɗen ɗoo sabu mum on, yo mooɓoy en wano nii kadi ka aljanna makko ɓurɗo toowude, ɓay himo waawi ɗum. Hara hay gooto e meɗen ɗoo selaali. Hara en fof yen nder ton, fi mustaqarri rahmatihi, fi a'lal jinan. En torike mo kanko subhanahu wa ta'ala yo hawrin en e konnguɗi, e kuuɗe, e finde, e annuyeeji ko o yiɗi o yarlii kon. O dannda en faljugol e bakkonɗingol bakkaatuuji ɗi yaafataake. Yo Allah waɗan en nde toolannde men ɗoo, toolannde nde o yiɗi o yarli. Tawa si en sertii ɗoo, hay gooto e men malkisataake hannde kadi. Allahumma amin. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, mi weltanike ardiiɓe yeeso ɓen ka misiide men ɗo, almaamiiɓe, conseillerɓe, e salliiɓe, e mokobaaɓe, e tambitiiɓe nokkuure nden ɗo, ɓe newnugol ngal tummbondiral waɗa ka maɓɓe ɗo. Weltanii ardinaaɓe ka diina e ka dawla e o quartier men ɗo, Ansumaniya Village. Ko tawde hiɓe newni yo sifa ɗum ɗo waɗe, si ɗum waɗa. No waɗi ɗo en ɗaɓɓaali autorisation hay nokku, en mottondirtu, yewtuɗen. Ɗum ɗo ko yettude Allah moƴƴi, ɗo yen weltanii laamu men ngun, ɓe alaa e empêchude few fii noddangol Allah ngol, janngingol diina, e gollirgol diina, faalaaɗo gollude, e noddangol Allah on e ka diina. Ɓe alaa e ɓittinde hay gooto. Mo ɓe no waɗde no waawiri non. Ɗum ɗon kadi ko yettude Allah e leyɗe goo. Taw si ko aray ko ni wayi koy. Hay ka leyɗe Aarabu e nokkeeli buy taway, si wano ngal tummbondiral waɗay taway naataama yaltaama e birooji buy. Autorisation si yalta, awa haray tummbondire ɗo, kono haray ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kadi taw haray gite no ton. Haray no ayna, ko honɗum wowletee, ko honɗum wattee, ko homɓe ari e ɗum. Haray neɗɗo beru ko waɗi ko moƴƴi kon, jarnu mo ɗum ɗon, weltanoɗaa mo. Toroɗaa Allah yo Allah hawrindin mo ko moƴƴi ko lutti ko waɗaali ko. Haray karamokooɓe seeniiɓe gaa, cuɗangol en toolannde nden, hiɓe jarna, hiɓe weltana, ko saɗi maɓɓe ko tooli. Mawɓe e cenɗe ɗen fof, no gaa mawɓe ka duuɓi, no gaa mawɓe ka ganndal, no gaa mawɓe ka jawdi, no gaa mawɓe ka gori, fof haray ko saɗi mum ko tooli. Seeniiɓe ɗo ɓen fof, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, en fof yen tori Allah subhanahu wa taala, Allah okkore moƴƴere ko heɓotoo e ɗe tummbondire kon. Enen ɗo fof ko noddaandu Allah ndu nootiɗen. Hay gooto ardaaɗo fii tanƴinagol wooday e jawdi ko o yaadi e muuɗum. Kono neɗɗo on no haani sownu wo sownu. Yo eto no o ɓeydora ka diina makko. Ɓeydagol ka diina, janngugol ngol no tawaa e muuɗum. Heɗagol ko jannguɓe ɓen woni e maakude no tawaa e muuɗum. E miijitagol fii manngu Allah ngun, hula mo, rento piiji goo ɗi wonno e waɗde tawa ɗi welataa Allah o. Wakkiloo e piiji goo ɗi tawata hari no raɓɓinɗin ni, ɗum ɗon fof ko e ɓeydugol, ɓeydagol ka diina. Neɗɗo no haani hara sowno o himo ɓeydi seeɗa hara ko yeeso woni e yaarude telen ka diina. Ko ɓeydaare hara naa intikas, yiltitagol ɓawre ɓawre. Ɗe yetti Allah moƴƴi non, no wakkila, jamaa on no wakkili, no yiɗi, no rerɗi. En tori Allah subhanahu wa taala, Allah tabintinno en. Haa hara ko e ɗum ɗo timmuɗen. Ko yiɗo yarli kon, ɓay ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon, ko timmoode nden. Piiji goo no fokkita haa inne, awa ɗum ɗo ɓuri mum alaa, ɗaanora seeɗa seeɗa haa rocca fes. Woɓɓe no wakkiloo haa inne, ɓuri kaari en alaa, yahoya ɓe, ne, kaari en mi anndaa dey, goɗɗum hewtitike ɓe. Ɓe ɓi jarrabuyee. Mi nani ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, haa on tigi timmiroya ko kaani. Allah okkoren timmoode moƴƴere. Idan haray, ɓe wi'en ɗo en yewtu fii o koɗo wonɗo e seenaade ɗo. Ɓe ni, "Fali kulli makanin maqal, walakin fali kulli maqalin aidan makan, wa li kulli hadithin hadith." Kala ko yani, haray ko fii ɗum yewtete. E nokkuure o nokkuure, e zamanu be zamanu, no woodi ko fota e yewteede ɗon. Si a yewtaali ko foddaa yewteede ɗon kon, a yewtii ko foddaaka yewteede ɗon, yimɓe ɓe ŋalday. Woni si a yahi peera, tawi ko fii faatundeeji, ko fii lette gaburu wonɗaa e wowlude, Yimɓe ɓen naa ɗum ɓe faalaa nande ɗum. Si a yahii kadi e faatunde, a wowli ɗum fii peeraaji e fii piiji fijindaaruuji, tawa ɗum kadi naa ɗum yimɓe ɓen faalaa nanude. Idan fewndo ɗo suumayee, baynana wa bayna Ramadan qaaba qawsayni aw adna. Hakkunde meɗen e suumayee, moggo. Gasa noon, ƴette bari ɓe reedu mum taƴay jooni. Ka ɓe hulu. Suumayee ko balɗe 30 pet. Ɗuuɗa. Lebbi 11 on tigi no ñaamude fewndo nde faalaa, yara fewndo nde faalaa, dakmito fewndo nde faalaa. On tigi muñño. Idan, haa shahru Ramadan qaadimu, shahrun mubarak. وقد ثبت في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبشر أصحابه ويهنئهم بقدوم رمضان ويقول: جاءكم شهر مبارك افترض عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين. فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، فمن حرم خيرها فقد حرم. هذا الحديث صحيح، موجود في مسند الإمام أحمد وسنن البيهقي وصحيح ابن خزيمة وفي بعض المصادر، مصادر الحديث الأخرى. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o weltinayno sahaabaaɓe makko ɓen, si tawii suumayee fanni ɓattike fayda hewtii ka daroo. O weltina ɓe, o felisita ɓe, o inna, arii e mooɗon, hewtii ka mo'on ɗoo lewru barkinaandu. Yasifu bi annahu mubarak. O sifoo lewru ndun, suumayee wonde ko barkinaandu, lewru waɗaandu barki. Ndu hewti, ndu arani on. Farlaama e mooɗon hoorugol ndu. E mayru, dambuɗe aljanna ɗen udditete. Dambuɗe yiite jahiima ɗen soke. Seytaaneeji ɗin kolmbe. O maaki, jemma gooto no e nder mayru. On jemma ɗon waɗugol ko moƴƴi e on jemma ɗon no ɓuri moƴƴude waɗugol sifa nden moƴƴere ɗon e nder lebbi 1000. Mo ɗalaama moƴƴere on jemma ɗon, mo faɗii moƴƴere on jemma ɗon, mo kataama haa ronki waɗugol ko moƴƴi e nder on jemma ɗon, o wi'i haray emba o kataama, emba haray o faɗii yo, haray ko o ɗo woni faɗugol tigi, tigi, tigi. Ey, suumayee, en yewtay ko honno neɗɗo on jaɓɓorta suumayee. E yoga e ɓure suumayee ɗe fuɗɗiɗen ɗoo ɗen, ko honno suumayee tabitirta? Yewten seeɗa e bonnooji suumayee, e seeɗaaji kadi ñomiten ɗi yimɓe ɓen sikkata no bonna, kono hara ɗi bonnataa, hara no dagii hooruɗo ka o waɗa ɗi. Ko honno julɗo on jaɓɓorta ndu lewru? Ɗon anndi koɗo tedduɗo, ko eɓɓantee ɗum sino arde. Haray piiji ɗin sanjete. Si innaama jooni, ka wonɗaa ɗon jooni, chef de l'État no arde. Maa ɓurɓe teddude e maaɗa no arde. Wonaa no suudu ndun wa'i non, ko wonɗon onon tun, an e ɓeynguure maa nde, naa non nde ndu wa'ata. Piiji buy hebulte. Goɗɗi goo ƴette suuɗoye taw, wirne. ko ko moƴƴi ko labaa kon tun ko ɗum weeɓitete. Hay si koye ɗum itte nokku goo adde. Awa koɗo, ko haqqe koɗo, ka o jaɓɓe, o werne, o wewlane, o teddine. Awa koɗo no arde ɗo, koɗo hittuɗo suumaye. Honno haanɗen jaɓɓorde ndu? Kayfa nastaqbilu Ramadana? Karamokooɓe ɓen ɓe yewtay fii muɗum, ɓe waɗay conférence ji, ɓe waɗay darsuuji fii rerɗingol yimɓe ɓen, suusina ɓe, ɓe wakkilo. Ko pewmi maaya heɓata addii mi ndaara. Keyee welaa heɓude. Sama kala addataa sinaa niise. Puyndan ko pooɗanta joom mum woo, ko niise e ŋattugol hondu. Idan, ko koɗo tedduɗo wonɗen e heɓude, heblagol fii jaɓɓagol o, ko heblugol wonkii kin. Wonaa yaagol tun soodoya ñaameteeji nooneeji, nooneeji ko wona e gereede kon. Hanki mi yehi Madiina, a sikkay haray marché on sokete si suumaye ari hara o sottataake haa ñande. Hakken ko piiji ko wona e soodeede. Ɗo naa ɗo tun, e nokkeeli buy. Ani ko woɓɓe ko habborta suumaye, ko tanwi'ul ma'kulati wal mashrubat wal mulhiyat wal mushghilat. Ko waɗugol ñaameteeji nooneeji, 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 ɗum ɗo hino ko mboyri ndin, ko futti on, ko toori ndin, ko ndappa on, ko mbaƴƴu on, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ko yaretee e ko noone e ɗaɓɓa ko on tigi hilnoyoo, si tawii wonoyi wano 15 heures, 16 heures, ɗaɓɓa ko warira waqtu on. Ko seriiji, ko honto seriiji ɗin woni, maa ko filmuuji, maa ko pusugol daamu, maa ko ɗaɓɓugol dooka yewta. Haa hilnoo ɗum ɗon, haa yimɓe, a kori futuro fayda ko heewu ɗum. Woɓɓe ko ɗum habborta suumaye. Sa yii ɓe ɓanni, si futuro heewi, yani, si woni alansara feƴƴi hakkunde nge futuro, kala ko ɓe yii ko ñaametee, ɓe wi'ay, "No, ko ɗum ɗo ɓuri welde, addee ɗum ɗon kadi." Kala ko ɓe yii ko yaretee, "No, ɗum ɗo ari no hatonjine ɗum, ɗum ɗo gassa ko e ɓaawo mum." Ɓe feere mum yaaji ɓen, a taway taabal ngal alima e piiji 10, 15. Hakkunde ko ñaametee e ko yaretee, taway no wergindira. Ella alaa no dagi, na wonde ma no harmi. Kono, wonaa ɗum ɗon woni tigi tigi heblanagol suumayee. Ɗum ɗon kan neɗɗo so o wuuri, o ñaamay. Wonaa ɗum ɗon neɗɗo foti e maapaade wa ko o haani maaporde kon fii waɗugol ko Allah yamiri mo kon ka dewal, ko naatata mo kon aljanna. Allah no fawtani ma ɗan ngurndan ma. Ɗi colli, ɗi mara magasin, ɗi mara boutique, ɗi mara atelier, ɗi mara bureau, ɗi mara ngesa. Bimbi ɗi immoto ɗi yaha, ara sokotonde majji on no hoyfi, huunde alaa to, ɗi weela. Ɗi artoya kiikiiɗe tawa sokotonde no heewi tew, ɗi haari. Mummunteeji ɗin ɗi fof majji, ɗi ñaamay, ɗi yaray, ɗi dakumitoto. Si tawi an faale ma on fof, vision ma on fof, eɓɓoore ma nden fof, ko beru ɗum ɗo, ko ñaamugol e yargol e dakumitagol, haray an e mummunteeji ɗin fayda on ɓurdaali. Idan ko honɗum haɓorten suumayee? Ko laɓɓingol taw wonkii kin, loota ki haa ki laaɓa poy, waɗa fuute saabunde. Loota ɓernde nden. Ɓernde no tuuna, no korna. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakaniino en. O maaki ɓernde bakkatuuji ɗin, si neɗɗo waɗi bakkatu, waɗay toɓɓum ɓalehum ka ɓernde makko. Si o tuubii, kun monto kadi, kun looto, kun iwa. So o tuubaali, O wattoyi bakkatu goo, toɓɓum kadi wona takko ɗon. O wi ko non si on tigi no waɗde bakkatuuji, o alaa e tuubude, ɗen toɓɓe ɓaleeje wonoya waadere njande, haa ɗum wonoya ɓernde nden fof nde wona ɓawlunde kum. O wi nden o waɗi nde misal, o wi haray nde wayi wa horde hippaande. Kala ko waɗɗa ko ɓaawo woni e yaade. Hannde kadi huunde ko moƴƴi ko naatata ton alaa hannde kadi. Nde woni ɓernde yoorunde, nde woni ɓernde ɓawlunde, nde woni ɓernde nde tawata joom mum hulata Allah fes. Idan etoɗen looten ɓerɗe ɗen, lootiren ɗe tuubugol, ɓay bakkatuuji ñani ɗin, ɗin non ko ɓe heɓnana ɗi tuubuguye. Tuuba laɓɓina. Ƴetta annuye wonde hooray ndu suumayru ɗo, ko on tigi watta e ndu ɗo ko moƴƴi kon, ko ko o meeɗa waɗde haa hannde e suumaye. O ƴetta wonde ka ɓernde makko, ndu ɗo suumayru ko ndu ɗo wonata ndu o sakkitoto hoorde e ngurdam makko. O anndi ko neɗɗo juuti balɗe wo, aroyay suumayru hara ko ndun ɗo woni sakkitode ɓen ne woyi. Rowani waɗo hari ko enen e Alaaji Kaari en e Ustaad Kaari en e Docteur Kaari en wonduno. Ɗum aray, waɗu ko ndu ɗo woni ndun. Mawɓe men ma kayno mo anndi ko maayay ko arata, hikka o mettata huwondirde. Sa waɗi wonde ka ɓernde ma, ka haqqille ma wonde ene wonno suumayeeru arornu 2025, haray mi maayino. Anndi sa waɗi no wakkiloto e ndu ɗo? Sikke alaa. Yan heblanen ndu jaɓɓagol ndu tawa ɓernde men nden hulaandu, no faalaandu, no yiɗi ndu. Kono ko honno watta ɗum? Haa tawa suumaye, hiɗa hooɗa suumaye, hiɗa faala suumaye. Ko sa anndi ɓural e moƴƴere ko woni e mayru, a gomɗini, a felliti pellet, ene ɗum ɗo ko ko wona e wowleede. Ka hadisaaji ɗo fii ɓural ko woni e suumaye kon, pellet ɗum ko goonga. Ɗum naatinde taali na haala sama kala wini tun. Sayahunu laka as-sawm. Korka kan hoyanta. Haɗa hawji. Anndi moƴƴere. Hara ko moƴƴere njande. Sino saati, sago ma na yo neeɓu. Innama ɗo jooni ko lutti ɗo e a nomeede ministre, gouvernement keso ɗo, ko ɗo liste o yaltude. Ara sikki ene janngo, faɗɗi janngo. Ene, i premier ministre no ma yoni, woni yontere. Ah, ɗum no gasa wonno ko yontere arani nde. Ara ɗa hawji. Si tawi hara ko an nangen hara fuɗugol magge e mutugol magge ko juuɗe ma wonno. Ko a ñoƴƴa e buto nge fuɗa, tun ñoƴƴa kadi nge muta. Ñoƴƴa nge fuɗa, ñoƴƴa nge muta kadi. Eña, eña. Idan, sa yi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, haray no hiɓe hawji yo suumaye ar, wonde ɓe tortono Allah lebbi jeego, ado suumaye yo Allah tawnu ɓe suumaye, ko anndugol moƴƴere wonde ton nden hoolo kadi pellet, hii, ko Nelaaɗo maaki e nde moƴƴere wonde nder ɗo pellet nde no ga. Haray on tino hawjani moƴƴere nden. Khuliqal insanu ajula. Neɗɗo tagaama no hawji, no hawjani moƴƴere. Kala kan anndi ɗo moƴƴere nden aray, haray no hawji. Idan, ko ɗum ɗo heblanto ɗen suumaye. Annuye wonde suumaye on fof mi hooraymo. Mi laɓɓinana Allah kadi. Mi rento kala piiji bonɗi ɗin ko tawata e nooninay, tuuninay, nooninay korka an kan. Ɗum to nelan baraaji mi rentoto fes. Jemmaaji suumaye ɗin mi naafay. Fiɓa anne wonde o suumaye ɗo, a janngay Alqur'aana moƴƴi. Ko waɗi suumaye, ko lewru Alqur'aana. Ko e, en suumaye Alqur'aana on cippi o fop makko iwgol ka Lawhil Mahfuz ara ka asama dow joɗo. A janngay Alqur'aana. A waɗay sadaka e ndu lewru ɗo. A etoto an kadi heɓa hooruɓe ɓe huntinɗa. Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi. Min ghayri an yanqusa min ajrihi shay'an. Sabu na mo huntini hooruɗo. O heɓa e beru baraji ko on hooruɗo heɓi kon. Kono noon na e baraji hooruɗo on ittete, o jonne, Allah itta e ka ɓural muɗum. Annoɗa o suumaye ɗo, a jokkay en ɗanji maɗi. A wallitoto ko ɓe marɗa fere wallitagol e noneji ɗin fuu. A etoto no faamira diina ma kam. Si a mari feere, a waɗoyay umra e o suumaye ɗo. O umra waɗaɗo e suumaye no fota e hajjudugol e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jogoɗa ɗin annuyeji. Ko ni suumaye on, ko ni julɗo on haani heblade, o anda ko occasion molanaɗo ni, ko setto molanago, ko traite molanaɗo. Ɗa andi traite ji ɗin ka buuɗi heɓoto ɗon buy buy. Si ɗum ɓattike, préparation taw ko addugol marchandise on buy tula. Heblo hara bimbi suɓa ka daway. Ha kikiɗe ɗanata ko ŋoŋata, no jokki tun, adde ɗe, naɓane ɓe ɗon carton ɗiɗi, a naɓane ɓe douzaine 10. E yawna nden ono kadi, taw ɗum andu. Waɗo anda ko traite molanaɗo woni arde ɗo, waɗi ko Allah yaafoto jiyaaɓe mum ɓen, bonnereji ko ɓe bonni kon, ko yaafoto ka suumaye kon, o yaafata ko e lebbi luttuɗi. Innaha, miɗo fellitla rondi dongal janaɓe bakkatuji. Mi anda ko toon ji jelɓe bakkatuji mari, kono si Allah on jaɓi, suumaye mayata ɗo, tawa miɗo luttiri bakkatu. Min wakkilo to rewete ɗen fof, Allah yaafomi bakkatuji ɗin fof, hara nde no wi'e go'o juldandu, hara ko mi vierge ɗo laaɓi pos. Sabu na tabiti wonde Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Inna lillahi utaqa fi kulli laylatin min Ramadan, wa dhalika fi shahri kullihi." Nelaɗo maaki, Allah no mari rinɗinteɓe jemma be jemma e jemmaji suumaye ɗin. Jemma be jemma no wodi ɓe o rinɗinta. Rinɗingol ngol ko wigol oɗo an a yaafama. Ko waɗɗa kon fuu, an a naata e aljanna. Ko e yimɓe aljanna jeyaɗa. Allah waɗo en e ɓen. O yi ɗum jemma o, jemma e suumaye. Ɗon no ko suumaye tum mari. Laylatul Qadri khairu min alfi shahr. Kala moƴƴere hun ko waɗɗa e nder jemma Laylatul Qadri, si Allah hawrindinima jemma hun. Kala moƴƴere hun ko waɗɗa ɗon, no ɓuri si a waɗi wano kun ɗon e nder lebbi wulure. Ɗum ko duuɓi 80 e goɗɗum. Nde moƴƴere ɗo, ettata nde ɗo woope. Ɓural suumaye ngal no ɗuuɗi. No jeya e muɗum hadis arɗo selluɗo, mo Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Iza dakhala Ramadan, futtihat abwabul jinan, wa ghulliqat abwabun niran, wa suffidat ash-shayatin, wa nada munadin, wa fi riwaya, wa nada al-malaku, ya baghi al-khayri aqbil, wa fi riwaya, ya baghi al-khayri abshir, wa ya baghi ash-sharri aqsir." Nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam maaki, oɗo hadith, juzu min al-hadith, wonde si tawi suumaye naati, dambuɗe aljannaji ɗin fof udditete haa baafe ɓaare. Maana muɗum, ko wonata sabu haa neɗɗo naata aljanna kon, hare no weeɓiti, no weeɓi, no newi, ko ya memmin tun, ko ya doji tun hara yehi. Dambuɗe yiite ɗen soke, maana muɗum ko watta haa goɗɗo naata yiite kon, taway wonde piiji goo welaafi, no metti fi. Seytaneji ɗin calle ma kolmbe. Taway ɗi wawata bewinde ɓiɓɓe Adama ɓe murtingol ɓe no ɗi wawno waɗirde non e ɗiya lebbi luttuɗi. Ko ɗum waɗi hay ƴawɗa ka taxiji a taway taxiji ɗe no jannga toon Qur'an. Tawi suude sino nder toon. E piiji ɓuy, waɗanoɓe ko boni, ɗum ɗo wattake, ɗum ɗo wattake suumaye. Ɗum ɗo wattake. Moriɓe meesi itta wonde meesiji ɗi. E nokkeli ka rewɓe yeeyitoto ɗum ferme taho. Nokkeli goo ka Ndiyan yette ɓen ka yaretee ɗon wonde ɗum fermé. Aray piiji buy, changement no woodi ka suumayee. Ko ko Allah kolmbata ɗi seytaneeji mawɗi njani njani bandiiji ɗin, ko ɗum watta haray ko e fii peewal ngal no weeɓi, fii yeddugol Allah ngol no satti. O wi'i noddoowo nodda, ewnotooɗo ewno, inna hey, ko an yo faalaaɗo moƴƴere, ko an yo ɗaɓɓayɗo moƴƴere, باغي الخير, الباغي. Ɗon naa bewɗo, ko ɗaɓɓayɗo. Ɗaɓɓayɗo moƴƴere, أبشر, welto. Waqtu mum on hewti. Ma e riwaaya goo, أقبل, immo non, ar, ar moƴƴere nde hino nde ɗo. Awa an ɗaɓɓoowo ko boni, awa ñobbu juuɗe fewndo ɗo, raɓɓin ɗin no. Ko kata moolanaaɗo daragol yedda Allah fewndo ka yimɓe fof woni e ɗaɓɓude moƴƴereeji ɗin. Woɓɓe kadi ko ɗon profitata non. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko yewti fii ɓure suumayee ɗen moƴƴi. Maaki: "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Hadis muttafaq ala sihhatihi. Mo hoori suumayee, tawa ko hoori ko gomɗingol wonde ko Allah yamiri yo hoore, e tanƴinagol baraaji Allah, o yamirtaama ya waɗu huunde waɗaande o salo ma yoɓude. Ɗaminagol njoddi Allah ndin, mo waɗi ɗum Allah yaafoto bakkaatuuji makko attinooɗi ɗin. Mo immike o naafi e jemmaaji suumayee ɗin, tawa ko sabu gomɗingol waɗi haa o juuli jemma, tanƴinagol njoddi, Allah yaafoto bakkaatuuji makko attiiɗi ɗin. O wi: "من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه." Mo Allah hawrindinni e jemma koddori on, Laylatul Qadri on, o naafi on jemma ɗon, Allah yaafoto bakkaatuuji makko attiiɗi ɗin. Ɓure suumayee ɗen no ɗuuɗi. Idan, yoni julɗo hadisi gooto pet, si o selli. Telen korka. Korka kan, baraaji ko heɓoto e mum kon no ɗuuɗi. Nde wonno korka kan, ko hoorɗo on tun e Allah anndi si tawi mo hoori. Ko ɗum waɗi, ari hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i: "كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به." O wi'i ɓiɗɗo Aadama ko golli kon fof ko fii mum gollani, ko hoore makko o gollani. Sinaa korka kan, o wi'i korka kan ko min jeyi, ko min yoɓata ɗum. Ko ɓanno ɗo nawde mo holla wonde julde nden, hajju ngun e zakka on, e janngol Qur'aana e sadakaaji luttuɗi wonde wonaa Allah jeyi, ko Allah jeyi. Kono هذا من باب التخصيص بعد التعميم ليدل على الاهتمام. Sahaabaajo go ari, wano hadis Abi Umama al-Bahili, sahaabaajo go ari wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faalaa yewtolan golle ɗe mi watta, ɗe naadanmi aljanna, ɗe woɗɗintinanmi yiite." O inni, "Fa alayka bis-siyam." O wi'i, "Hooru." Golle ɓattinayɗe ma, naadanɗe ma aljanna, woɗɗintinne yiite, hooru. O wonoyi, kanko sahaabaajo, o wonoyi haa balɗe, haa neeɓoyi, o sikki Nelaaɗo yejjitiino. O ari kadi, o inni, "Nelaaɗo, mi faalaa on lanndaade ɗo. Mi faalaa on yettilan golle naadanɗe lan aljanna, woɗɗintinanmi yiite." O maaki, "Alayka bis-siyami fa innahu la idra lahu." Mi yamirii ma hoorugol. Alaa ko fottata e korka fii ɗum ɗon. Fii naatugol aljanna, woɗɗintina yiite, alaa ɓuri korka. No goo o wi'i, "Man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu bihi wajhahu anin nar 70 kharifan." Kama gal, hadis fi Sahih Muslim. O maaki mo hoori ñallal gootal, har ko fii Allah o hooriri ngal. Ñallal gootal pet, fii Allah. Allah waɗay sabu e ngal ñallal ɗon, woɗɗintinna yeeso makko ngon e yiite, ka yaarete duuɓi 70, ma ndunguuji 70. Ɓure korka kan, ala wajhil umum no ɗuuɗi, suumayee no hertini, ɓay suumayee kan no farli. Suumaye, hoorugo suumaye ko farilla, julɓe fof no fottani ɗum. No tabitiri ka Alqur'ana e ka sunna e ka fottangol mofte ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ko onon yo julɓe gomɗinɓe, o noddiri inde gomɗinal nde wonno ko gomɗinɓe nototo. Si Allah noddi, ko gomɗinɓe nototo. O wi farlama e hoore mum horugol ngol, wono farlano e muftaari attino ɗin, no gasa on hulay Allah si on hoori. Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadan wa hajji baytullahil haram." O l'islam no maha e hoore tugaale joyi. Tugal arnal ngal seedan ka ko ɗin ɗiɗi, seedagol wonde ko Allah tun rewete. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nulaaɗo Allah. Tugalal ɗimmal ngal ko ñinnugol julde nden, tabita e mayre, juula no nde haani juulirde non, timmina shartiji ɗin e farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin. Tugalal tammal ngal ko ittugol zakka si heɓi jawdi ndi zakka farli e hoore mum. Tugal nayaɓal ngal o wi e horugol lewru suumaye. Joɓal ngal hajjugol ka suudu Allah hormanteno, so tawi on tigi heɓi feere hewtoygol tum. Hadis selluɗo, "Jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam," kama rawahu Abu Huraira, "fa sa'ala ani sawm, shara'i islam. Sa'ala madha wajaba alayhi min as-siyam. Qala, shahru Ramadan. Qala, hal alayya ghayruhu? Qala, la, illa an tatawwa." Goɗɗo ari o inni, "Enen Nelaaɗo, korka kan, ko honno fawini horugol? Honno ni farilla e hoora, be mi hoora?" O wi, "Suumaye o." O wi, "No korka goo no fawi harana kan?" No o wi, "No, o wayi, hara ko lutti kon, ko si a waɗi naafe." Donc, mofte ɗen no fottani wonde suumaye ko farilla mo shartiji ɗin timmi e hoore mum. Honde woni ɗin shartiji? On tigi wonugol julɗo. O wona hellifaaɗo. O wona jon hakkil. O wona selluɗo. O wona ñiiɓuɗo wonɗo kamum na seteejo. Si ko sonnaajo, tawa emo laaɓi, o aldaa ƴiƴam fiilayru ma ƴiƴam jibingol. Si ɗiɗo shartiji timmi, haray korka waɗɗi kon tigi. Korka waɗɗaaki keefeero, waɗɗaaki feetuɗo, waɗɗaaki paykun, paykun kun si kun hoori kun heɓay baraji, kono si kun hooraali kun nangitittaaki. Korka waɗɗaaki nawnuɗo nawnaare nde yaadata e korka. Si on tigi nawni nawnaare nde yaadata e korka, si mo tañƴini ndikkoygol, ko yo o ñawlo. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." O ñawlo, o yoɓo yettuma o ndikki wo. Si o tañƴinaaka ndikkugol few, taƴaama o ndikkugol fes, haray ko yo etu. Seteejo, hemo newnana taƴugol. Mo newnana hoorugol, mo newnana taƴugol. So tawi o tampay ha, yo taƴu, o yoɓoya e balɗe luttuɗe. Sonnaajo, e wonde ɗo ƴiƴam fiilayeeru, oɗo ma ƴiƴam jibingol, korka kan sellata, so waɗi na yo hooru few, ko tuma o laaɓi wo, o yoɓoya ɗen balɗe ɗon. Haray ɗum ɗo ko, ɗum ɗo waɗata ha korka kan waɗɗo on tigi. Jooni noon, suumaye ko honɗum tabitirta? Suumaye ko tabitirta, ko imma timmingol sabbordu ndun balɗe 30. Ma iwugol. Taɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaykumul hilalu fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman." O maaki hoorire yi'ugol ndu. So on yi'i ndu, ko selli kon hay si ko gooto. Nunɗuɗo, hoolaaɗo, moko ba. Si o wi'i, "Mi yi'i lewru ndu," kanko tun. O wi'i, "Min, miɗo seedini on, seedini Allah, mi yi'i lewru ndu." Waɗɗike hoorugol. Hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, o wi'i, "Tara annasu al-hilala fa ra'aytuhu fa akhbartu Nabi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fa sama wa amara bis-siyam." Abdullah ibn Umar o inni, ñande goo, ñande sikke, jemma sikke, yimɓe ɓe ɗaɓɓiti suuma e ɗaɓɓiti, ɗaɓɓiti, min mi yiindu, min tu. Min ha, Nelaaɗo mi yi lewru ndu ndey min. O inni, "Ayi, hin, hin, laaɗo hoori, inna o janngo, en fof koye hoori." O wi, "Si tawi noon ñiɓɓiti, tawi mimake no woodi, duule ma duule no woodi. Niɓɓiti, o wi, "Fa akmilu iddata Sha'bana 30 yawman." Timminen hara e limore sabodu suuma en balɗe 30. Si ko limuɗen kon e sabodu suuma woni balɗe 30, ɗen anndi ngal ñallal heedungal ɗon, ko ngal ɗon ko go'o suuma en, ɗum kan sikke alaa e mum. Ko wano noon kadi ka juldaandu. Si tawi en yi'i juldaandu, ɗon ka, fuqahaaɓe bus no wi'i ɗon ko bee ɗiɗo. Ko selli kon hay si ko gooto, si ko hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, tawi na yette soojo, haray si o wi'i o yi'i, ɗum haray en jaɓay. Taƴete sabu ɗum. Si tawi noon yi'aaka, no niɓɓiti, haray ko en timmin limoore suumayee nden balɗe 30. Haray ɗen anndi ngal ñallal heedungal ɗon, ngal ɗon haray ko go'o juldaandu. Wan non non. Jooni sen ari tugaale korka ɗen. Tugaale korka ɗen ko ɗe tati. Ko anniye on, be on tigi anniyo. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Al ikhlas niyyatun wa ziyada. O wi julɓe ɓen yamiraaka si wonaa yo ɓe rew Allah, ɓe laɓɓinana mo dewal. Laɓɓingol heɓataa ko si annuye alaa. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis selluɗo, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi taskortee, ɗi yoɓiree ko embere annuyeeji ɗin. Ko neɗɗo mari e njoddi golle mum wo ka diina ko ber ko anniyi ko. Ngal ɗum ɗon no fottana. Si woni lewru ndu, ndu yi'aama, ndu darike, on jemma ɗon, fiɓu wonde a hooray suumaye fuu. Si ko balɗe 29 hoora, si ko balɗe 30 fuu a hooray. No moƴƴi heyɗintinna annuye on jemma be jemma. Ɗo, ɗum ɗo ko farilla. Farilla ɗimmo ma tugalal ɗimmal ngal ka fii korka. Al imsaku anil mufattirat min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Ko jogitagol hoore muɗum hara memaali taƴinooji ɗin fes, ɓorde ka fajiri ndin feeri ɗon e naange mutude. Taƴinooji ɗin tewagol ñaama, tewagol yara, tewagol tuuta, tewagol renda e sonnaajo muɗum, ma ɗum tewo yaltina maniyu e muɗum, fijira hoore mum ha yaltina maniyu. Ɗum ɗo ko bonnay ɗum korka, o rento ɗum ɗo, o woɗɗito ɗum ɗo few. Ɗum ɗo woni tigi woni tugaale korka ɗen. Amma bonnay ɗi korka ɗin, ñomiten ko raɓɓi ɗi, ko bonnata korka ɗi lintaaɗi ɗa, tewagol pas ñaama, tewagol taƴa, yara, tewagol yiida e sonnaajo muɗum, e tewagol tuuta, e tewagol yaltinana hoore muɗum e ndiyam muɗum mani, masturbation. Ɗiɗo no jeyaa e bonnay ɗi korka ɗin. Kala ko on tigi rewni ka hunduko muɗum, tawi ko ko ñaametee maa ko yaretee maa ko okkata ɓanndu ndun doole, ɗum ɗo bonnay si tawi ko hewre tembete. No e mum wano perfusion ji ɗin, perfusion bonnay korka, nde wonno ndiyam ɗan haray amlah, haray lanɗan no ton, e piiji goo no waɗa no jilla nder ton. Piqûre ji ɗi tawata ko piqûre alimentation. Piqûre ji okkay ɗi ɓanndu doole, ko ñaametee okkata ɗum ɓanndu doole kon. Vitamine ji, jonnay vitamine ji ɗin fof no woodi piqûre ji goo. Hiɗi waɗana fayda wano militaire ɓe, si ɓe yaade ka front ji, ɓe naɓoray ɗum, si tawi ñaamete lanni ko ɗin ɓe pikitoto. Ɓe waawi wonde ɗon ñallal balɗe ɗiɗi hara ɓe weelaaka. Ɗin ɗon ɗi bonnay korka, sabu ɗi waɗay ko ñaamete watta kon. Ɗiɗo, naam, ɗiɗo ko bonnay ɗi korka ɗin. Si tawi ɗiɗo kon tigi waɗiri ɗi, ko yejjitugol. Bonnata korka. Ñaamugol, o falji ñaami, ma falji yari, yejjitina mo hoori. O ɓanna futti, o futta e muɗum, o tappa haa goɗɗo aran, "E, ustaz, on annda suuma yarno?" Ye! Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hari ɗum ɗo heɓa Allah haa hannde. Yo daro fen ɗon o wuyɓo o tutta. Daro maaki, "Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu." On no hadis, o lafdu ɗon ko muttafaqun alayhi. Mo yeggitino hoori, o ñaami ma o yari, yo timmin korko makko kan, fa innama at'amahu Allah wa saqahu, andu ko Allah ñamminimo, ko Allah yarnimo. E lafdu goɗɗo goo, Sunanu Darami, imo ka Sunanu Darami, e ka sikka Musnad Imam Ahmad, Sunanu Bayhaqi, e defte goɗɗe goo, lafdu fala qada'a alayhi. O yoɓata. On ɗo won nas fi mahalli nisa. Sabu no Imam Malik no wi si ɗa oɗa hadis, o wi ko Allah ñamminimo, ko Allah yarnimo, yo timmin korka makko kan. Ii, ko ɗum tinta on de o yoɓitoyta ngal ñallal ɗon. Ka Imam Malik on de on yoɓitoyta ngal ñallal ɗon. Kono nandi ngol ɗa konngol hewtano Imam Malik. Ɓay, larmaki la qada alayhi, o yoɓata. Ko ɗum handi kadi. Ah? O wi, "Wa man istaqa'a fa alayhi al-qada. Wa man dhara al-qay'u fala qada alayhi." Mo tuure awƴi tun, o tuuti. Na kanko nodditi tuure nden. Na kanko looƴitani hoore makko. Tuure nden ar tun, wano pali waɗata neɗɗo haa o tuuta. Ma sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, ma goɗɗum luuɓa on tigi, ɗum memmina ɓernde nden, o tuuta. Wano woɓɓe susta essence luuɓa ɗum ka oto. Ma almuhim, ɗum ɗon tawi na e faale makko o tuutiri, ɗum ɗon bonnata korka makko kan, kono so tewike o looƴike o tuuti, ɗum bonnay. Mo yeggitino yiide e sonnaajo muɗum, ɗo woɓɓe no ini ɗum ɗon yejjutugol alaa ɗon, ɓay ko ɗiɗo woni e waɗde golle ɗen. Si oɗa yejjiti, ara ɗa no annditi. Kono sen farli wonde ɓe fof ɓe yejjiti. Ha? Ko wimana no waawi ka fuɗɗoode suumaye, no waawi on tigi. Jooni ko wowtunoɗo so juuli subaka o arti, awa o salligoto ɗon taw so yaha Madina. O hewta tun, ko ɗum wowno, o inna hajja, hajja kadi yejjita. Ma yejjitaali kono no faala. Ɓe yiida ɗon, ɓe gayna tun. Nde lewru darino hanki. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Eɓe. Kono ay ko on tigi wowi ko wonde o waɗay. Ɗo ko selli kon haray korkam bonaali. Ko non mo doolama waɗinama huunde. Goɗɗo ƴetti finkaari inni ñaama ɗo sina ɗum mi warete jooni. Ñalorma suuma e teɗɗan. O heli o waɗi baalwal ngal. A tawi le wona sama kala, na awamu ni goy, na fijindaaro. A ɓanni a ñaami woni a waccirni, wuyɓo tutta. A wuyɓe ka tutti. Selli kon korkam bonaali. Fuga ha eno noy ni ara korkam bonni, kono korkam bonaali. Sabu, zahiri ko Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha wada'a an ummati al-khata wan nisyana wa mastukrihu alayhi." Allah lelni, o itti, o liɓi, o pottini. E ɗe mofte an ɗo, nangitiragol ko ɓe waɗiri faljere, maa ko ɓe waɗiri yejjutugol, maa ko ɓe doola ɓe waɗina. Idan, jooni aren ñomutugol piiji dagiiɗi waɗugol, ɗi tawata ɗi bonnata korka. Ɓennutugol tuuta. Bonnata korka. Woɓɓe aray no sonji haa no tutta tun, no tutta. Ono tenti sonnaaɓe no sowi, ɓe ngara ɓe tutta e moƴƴi. On tigi moɗo tuuta no tuttirɗa o ɗe ardi. Ella alaa moɗugol tuutaare ɗen. Hay hartere si fuutike ma gerdi haa nde yolloyke culluy ka reedu, bonnata. Abdullah ibn Abbas inni, "As-sawmu ma dakhala, la ma kharaja." Tawi ko nder ton wontirno, ɗum bonnata. Kala ko fooli on tigi tawi a mara feere. Wano ngi ndugguwi, e ɗi laawi wonde e leydi no wiye gondo ana to, ha, laawi ɗi nduggu no woodi, naati e kine. Ma golloɓe ka sima, jiiɓoɓe sima, ma farine. E ko watta on non, ɗum ɗon ko natta e kine e hunduko bonnata. Curki, sina hara ko cigarette. Wano sonnaaɓe defaɓe ɓen, ma juuɗa e ɓe bireedi, ma ko watta on non hara curki wi no ɗuuɗi, ko natta e kine ɗum anno, hay so ko cuura e on tigi uri, ɗum ɗon bonnata korka few. Si coongi naati ka hunduko on tigi, on tino wala tun coongi wi wara ko, tawi ngi feƴƴoy, non kadi bonnata. Ghalaba alayhi. Sonnaaɓe ɓen, si tawi ɓe defude mettugol ñaamete on ka hoore ɗenngal. Mboyri ndin annda si tawi sukkar on no hawri, maa ko boobo ɓe on e moƴƴinande, ɓe metta ɗon, ɓe annda si tawi no wuli, maa si ɓurnanii, ɓe ayi boobo no waawi ñaamineede on paapo ɗon, ɗum ɗon fof bonnata si on tigi tutti, naa non so moɗi dey. No jeyaa e ko bonnata korka kan, lootagol ñalorma. Hay si on tigi fubbi o muti e nder diidere, bonnata korka kan. Wuyɓagol, kala ko on tigi wuyɓi, ko lekki, woodi woɓɓe ƴiiƴe ɗen muusay, ɓe wuufa lekki, ma ɓe waɗa ka ñiire, comprimé je, ɓe waɗa ka ñiire, ma ko etta non, ɗum ɗon bonnata, ma ko ndiyan on tigi wuyɓi, ko njuuri on tigi wuyɓi, ko nebban on tigi wuyɓi, si feƴƴaali ka lokoƴere ɗo, ko ɗon frontière on, ɗum ɗon bonnata korka kan. Hoytagol ñalorma, mo ɗaanike ñalorma, gorko o ɗaano, o hoyɗa mo yiida e sonnaajo, o fina o tawa tummal ɓuuɓino, mani. Bonnata korka makko kan, yo yaano o looto lonngal, kono si ko sonnaajo. No jeyaa e ko bonnata korka kon, pikirji ɗin fof taw ko fii lekki. Pikir fii lekki, ka on tigi pika o, woni ko ka ɗaɗi, woni ko hakkunde guri e teewu, woni ko ka nder teewu ton, ka dotal, woni ko ka ɓaawo ton naadira, hari ɓaawo ɗo ko ɓe innano al-huqna sharjiyya, ɓaawo pikiiru ko ɓe annduno, hannaa ko naadetee ka nder teewu. Ko ko naadirtenoo ka ɓaawo, ka boɓi. Ɓe naɓa e nder ton, ɓe pompa ton lekkeele. Si tawi jooni goɗɗum wano teteki ɗin ni barmi ma ko watta non, ɗum ɗon neeɓi ko ɗum fuɗɗa ñawndireede. Ɓe inna pikiiru, ko non tuma si ɓe inna huqna, haray ko ɗum ko ko naadirtee nder ton, ka duburi ɓaawo. Jooni non, enen pikirji ari, hara ko ko naadetee ka ɓanndu ma ka ɗaɗi, ɗum ɗon fof bonnata, madama ko fii lekki. Ko non hay sonnaaɓe ɓen, ɓe yaafoto. Woɓɓe on tentino sowi ɓen ni, si tawi jooni ka boobo wonata ɗon, ɗon no wuli, wulita ɗum tampin boobo on, no woodi comprimé je ɗe ɓe watta e maɓɓe ɗon, si tawi ɗon, capsule ji, si naati ton, ɗum honcoyi ton, ɓuɓɓinay, ka ɓuɓɓinana boobo on, ma ɓuɓɓina ka boobo on waalto. No almuhim, ɗen ɗum ko waɗira nder ɗon kon, ɗum ɗon kadi bonnata. No jeyaa e ko bonnata korka ko yalti jooni, e wano o asma, wonduɓe asma ɓe ƴeegol ɓen, wonde foofangon, ɗaɗi coorambe ɗin, ɗi notondiray, ta foofangon karan yaltirta. No woodi non gaz, ko ɓe uttata hunnduko ɓe pompa. Ɗum ɗon bonnata korka, ɓe waawi waɗde ɗum ɗon. Ɓuri selde kon, konngudi karama ko ɓen ɗum al-bakhakh. No bonnata korka kan. E waɗugol minzar, fibroscopie. Minzar, minzarul ma'ida. Ɓe moɗna on tigi poorewol ngol, ɓe yonno imma ɗaɓɓutugol nawnaare wonde ka nder reedu ga, ma ɓe waɗa ɗum hara poorewol ngol no mari ton ko kappiroyta. Ɓe taƴa ton goɗɗum, ɓe yaltina fii analyse gol, annda ko nawnaare honno nangi on tigi. Ɗum ɗon fof ngol poorewol. Si wujaaka nebbam, wujaaka e fus, poorewol ngol tun on tigi moɗi ngol, tuttoyi, ɗum ɗon bonnata korka kan few. Ko non si tawi koko rewna ka tuuba, wonde no woodi minzarji goo, ko ka bawle rewata ɗon, ko ɗon ɓe naadirta. Fii ɗaɓɓutugol ka masana, ka laɓordi, ndaarugol si tawi wano o prostate ma ko watta non, no janɗiri ma, si ɓe, ɗum ɗon fuu, ɗum ɗon bonnata korka kan. No jeyaa e ɗi bonnata korka ɗin, ko ɓuri sellude kon fii kala no yeddondira moƴƴi non. Ko sintinte ka gite, maa ka kine, maa ka noppi, lekkeele. Goɗɗum si on tigi sintini ka kinal ɗo, o so'ay haaɗugol ngol ka daande ɗo. Ɗum ɗon bonnata korka. Si na ñaamete, wona ko woni ma'ana kadi ñaamete. Ko non kadi ka noppi maa ka gite. No jeyaa e ko newnaa kon kadi ko tawata bonnata korka kan, prélèvugol ƴiiƴan. Fii ɗaɓɓutugol nawnaare wonde e ƴiiƴan, ko pooɗetee ɗon ko ɗum bonnata. Amma okkitirgol ƴiiƴan ɗan, ɗon ɗon, On masala ɗon ko o eɓɓindirte ko hijama, hombitagol. Est-ce que hombitagol ngol no dagi ka dagaki? No bonna korka, afan, yani sino bonna korka kan, e si bonnata korka kan? Hadisaji ɗi no ari, ɗiɗi lutondirɗi. Nokku goo Allah sallallahu alaihi wasallam ari tawi woɓɓe no, goɗɗo no hombita goɗɗo. O feƴi tun o maaki, "Aftara al-hajim wal mahjum." Hombutuɗo e hombitaɗo fof ɓe taƴi. Nokku goo, ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'imun wa ata al-hajjama ajrahu. Nelaaɗo hombitike, tawi mo hoori, o jonni hombutuɗo on joddi hombutugol ngol. Ɗiɗo hadisaji haalaji no ɗuuɗi e muɗum ha. Ko ɓuri sellude ko hombitagol ngol bonnata, si hakkille on tigi ɗen bonaani. Ko ɓuri moƴƴude ko accugol ɗon hara hombitaaki sino hoori. Okkitirgol yiyan nan ko ɗon naati. Si on tigi okkitiri ƴiiƴan, si haqqille ɗen ɗumannike, giilaama, ngal ñallal ɗon boni yo taƴu. Si huunde waɗaali mo, haray ko ɓuri sellude kon, konnguɗi karamo ko ɓen ko haray, korka makko kan haray hikka selli. No toon piiji goɗɗi goo, ɗi fof ɗi wawata ko jantaare ɗo, haqqille ɗen ko ɓayna ko winda ko, ko watta yaha ara. Ɗiɗo no jeeya ɗi mi annditi fewndo ɗo, ti tawata ɗum ɗon bonnata, bonnanta hooruɗo korka makko kan. Ɗaanagol, taɓan ɗaanagol ñalorma ma gosagol, ɗum ɗon kadi bonnata korka few. Ko honɗum hooruɗon haani wakkilaade waɗa sunnaaji ɗin ka korka? Ko raɓɓiɗi kon e majji, no jeeya e sunna korka kan, yawnugol taƴugol ngol, huntagol ngol. Oɗo sunna miɗo anndi no wela yette bari ɓe moƴƴino. Oɗo khilaafa alaa e makko. Taban khilaafu li Shia, Shia Rafida, lazina yaquluna la nafturu hatta tashtabika nujum. Hadis daif, ɓe fawi e hoore muɗum. Ani noon tigi yawniri huntagol ngol no moƴƴi. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tazal ummati bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu suhura." Moftere serta hiɓe moƴƴere, fanni hiɓe huntaade law, ɓe nenude sullaari ndi. No jeeya e sunnaaji ɗi, on tigi taƴira tamarooje mbuyne sino woodi, rutabat. Kana sallallahu alaihi wasallam yafturu ala rutabat. Fa in lam takun fa ala tamratin. Fa in lam takun hasawati min ma. Nelaaɗo ko taƴirayno ko tamaro mbuyne sino woodi. Sina ɗum tamaro yorɗe. Si ɗum ala, o surɓo surɓalle ndiyam. Ɗum ɓuri moƴƴude taw edi yanugol e ketun on ma ɗum, honno wiyete, toori ndin ma mboyri ndin. Attora taw ko lewni seeɗa. Si tawi ñaamete on no ɗon, futti on no wurude, ko moƴƴi ko yo ñaame haa gayne, non juule futuro on. Ye, ɓe madrasa ɓe addani en goɗɗum. On tigi ñaama ara e futuro laawike. Kamɓe ɓe juuli futuro o ara e jamini. Tayib, jente Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka, ɓay ko neɗɗo andi diina wo Nelaɗo ɓuri mo. O maaki, "Idha hadara at-ta'amu was-sala, fabda'u bit-ta'ami qabla al-maghrib, aw summa sallu al-maghrib." No to hadis anda ɗo, on ɗo ka sahihain, "Idha hadara al-asha'u, fabda'u bil-asha'i qabla al-isha'i." Ɗa ko futuro tigi waɗi nas. Si ñaamete on no fewndi, ñaame taw juulon futuro. E kadi, si en acci ɗon, on tigi taƴiri tun tamaro hoy, ma yari ndiyan tun, ma yari lemun neere, ma ƴakki gatoore, o yahi e juulugol. Si almaami on ƴetti qul huwallahu inna atayna wa inna, hande kadi ko ɗo walete. Ko ɗin ɓe ƴetti. Sago makko ko mudu ha matani tun, Allahu akbar. Haray ko wiyete baqiyatu salihati en. E darɗe ɗi juuleteɗe ɓaawo futuro, ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon afallahu amma salafa. Kono so on tigi ñaami, o gayni, o ari ɗon, o juulay hara ɓernde makko nden no waali, no deeƴi, kulol Allah ngol no e makko, ɓernde makko nden yowaaki to e futti, wona e goɗɗum ngol. So o gayni waɗa baqiyatu salihati e hoore doyi, o waɗa rakatani, rakatay sunna e hoore doyi. Non ɓuri moƴƴude. Si tawi no ñaamete on, na ɗon woni, ka suudu. Naam ɗon yon tigi taƴu, O juula on tuma ɗon, so yaha o ñaamoya. No jeyaa e sunnaaji ɗin, nennugol sullaari ndin, taban sullagol ngol, ngal maaki tasahharu, fa inna fi sahuri baraka. Sulle, Allah waɗay barki e sullaari ndin. Sullaari no mari barki. Woɓɓe no inna, min si mi sullike, mi sumete, ma reedu mi puhete, ma mi a'itay. Goɗɗo innaama ya ñaamu haa waɗa hondu mema gabbe ɗen ka daande ma ɗo. Sa ye immi ka yari Lipton hu. Ɗum non a puhataake sabu ɗum. Ara ya sullike. A immike a yari jus hu. A immike a muri, a ñaami tamaroore. Ma a ƴakki gatoore. Beru wo ko waɗɗa, ko fanɗi wo, ma hay si ko ndiyan ɗan tun yarɗa. Hara a kontaama a sullike. Heɓa baraaji. Idan ɗum ɗo ko sunna, nennugol haa takko ka fajiri ndin feerata ɗon ɓatto mum, ko ɗum ɓuri moƴƴude. No jeyaa e sunnaaji ɗin, yo on tigi hebbin janngol Alqur'aan. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no janngayno Alqur'aan moƴƴi non e suumaye. Jibril dartinani mo Alqur'aan on e suumaye on. Ɗum tigi wakkili o jannga ɗon ko ka fuɗɗoode haray. Ɗon, inchallah, wa yetti soɓe ngara ɓe wakkili moƴƴi. Adda ɗon, adda basarɗe, addana basarɗe ɗen ɗon, adda kaamiluure fota e nde ngal taabal ɗo. E ɗum kadi honke ɗum nduggu wiita immo ɗon haa bisi ka wari no rowani. Honka ɗon fittanan ɗon, manno ɗon haa fonta jannga seeɗa tawa watti soƴƴaade, wallina. Kono ka yehi haa balɗe 10 feƴƴi, haray fayda ɗum non kara ɗum manataake. Suuma en gamaay ko innugol mondugo yaga na en awa mi halfiniima Allah, haray en ko arata si Allah muuyi. Kono on tigi no waawi won tigi wakkili o jannga. No jeyaa e sunnaaji ɗin wakkilagol e naafa. Waɗa tarawih, juula tarawih on. No jeyaa e sunnaaji ɗin, okkugol waɗa sadaka. En janngiino wonde, "Man fattara saa'iman falahu mislu ajrihi." Won tigi to an kadi heɓa ɓe huntinɗa. Hay si ko gooto. Tawa wiyaaka be o ñaama haa o haara. Hay si ko seeɗa waɗanɗaama, waɗde o mboyri seeɗa, ma toori seeɗa, ma ko heɓuɗa feere o. Yonti won dokko, la sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nasi, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Nelaaɗo ɓurayno okkude yimɓe fof. Ko ɓurayno okkude kadi koye suumaye. Idan on tigi wakkilo ɗum ɗon, o eto wallitagol ɓe o ɓuri ɓen, jokkugol enɗanji makko ɗin, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, reenugol tere mum ɗen. Suumaye ko séminaire, ekkutugol en njuɓɓudi, ekkita en wawtugol hoore muɗum. Hara no waawi bonnude kono bonnata. A wona ñallal ngal fop, hino ñaamete, hino ko yarete, hino sonnaajo on, kono a memata few. Ɗum ɗo ko ya ekkito. Si tawi hay ko dagani ma kon, a wawti hoore ma angal waɗugol, haray ko harmi kon, ko ɗon ɓuri welde accude. Nden haray ka raɓɓiɗi ɗon ɓay, jemma on o yehi nokku nden no ɗumanni seeɗa. Ɗo ko ɗo wonde daraade, inchallah. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ndu lewru saatiidu ɗo, ɓay ɗo e ndu arde. Ɗo haray wonkiiji buy saamiigo e hakkunde ɗo. Ko Allah anndi si tawi en ɗo fof en tawete. Kono en torike Allah yo Allah tawnu en. O arsika en kadi waawugol gollugol ko o yiɗi o yarli ko e mayru o jaɓana en kadi. No woodi buy ɓe hoorduɗe rowani. Enen ɗo fop kala miijitiiɗo. O annditay ɗo mo o hoorduno rowani hikka on ɗon hoorata. Enen ɗo fop. Janɗuɗo e fanɗuɗo. Gorko e debbo, mo bee no woodi mo anndi, wonnooɗo rowani no wuuri, hoorunooɗo rowani, kono hikka o maayi. Haray ko en ɓeydu wakkilaare, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓan en, yo Allah malnu en, Allah naadu en aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe lanndii ɗo fii wano ɓe jiwɓe ɓe jinna liɓata. Jiwɓe buy yahayɓe ka markazuuji, woɓɓe hara ko buumiiɓe, woɓɓe ko tiggiiɓe, ɓe jarriba seytaneeji ɗin no liɓa ɓe. Ɗum ko huunde wattanaande yila moƴƴi non. Jooni si ɗum seytaane no liɓi ɓe e ñalla, ka ñalla suumaye, haray ko honno ñaawore kan korka? Si tawi wona ñallal ngal fow, ko seeɗa, ko e nder seeɗa, seytaane ndu liɓi mo, o ñamminaaka, o yarnaaka, o immoyke ɗum ɗon, haray bonnaali korka makko kan. Ko faɗɗegol hara ñallal ngal fof, aɗon tino faɗɗa, ko ɗum ɗon bonnata korka. Ɗum ɗa, ber ɗum ɗon, ko yanata ɗon, ko ɗum ɗon bonnata korka kan, wa billahi tawfiq. Ok. Ɗon ɗo woni, minen waɗa ɗum haadara, mi naata ɗo, min jonno salli ɗen ɗum ɗon kadi haray. Ɗum ɗon ñaawal, kay, aan. E ɓeeɗo lanndi jooni wano wonugo, wargol mo haa conférence haa fewno ɗo. Jooni salli ɓe, ɓe noddina. Honno woni ñaawore mum? A dagagol no dagi. Kono jooni ko honno noddinante? Noddinaandu, maanaaji ɗiɗi no nder ton. Maana arano on, ɓurɗo mawnude on, ko anndingol yimɓe wonde awa waqtu julde nden naati. Ko ilam, al adhan ko ilam, anndingol ko déclaration. Ko déclarangol yimɓe wonde awa waqtu on naati, jooni ko préparé juulugol ngol fewndike. Ɗum ko maanaa goo. Maanaa ɗimmo on ɗin konnguɗi wowleteeɗi ko mawningol Allah, ko jantagol innde Allah. Nela sallallahu alaihi wasallam no maaki, noddinoowo kala ko nani hito makko ngon, toranto mo Allah yo Allah yaafo mo. Oyoɗa maanaa iwi, fewndo ɗo ni, si woni haa fewndo ɗo, juulirɗen noddiniino, juulanooma. Fewndo ɗo, ko enen tun ɗo wonɓe ɗo ɓen, e ma wonɓe waɗde sifa kon e waɗde ɗo ko woni juulaani. Donc haray maana anndingol awa wiigol ko awa ko anndi, men anndini on waqtu naati, ɓe anndino ɗum. Ɗo kadi na woɓɓe goo noddete yo ɓe ar. Haray ɗo ko enen wonɓe ɗo ɓe woni juulude. Wonɓe yaasi ɓen ɓe juulino, ɓe naniino juulɗe goo noddini, noddinaan ɗum ko fardu kifaaya. Si tawi woɓɓe waɗi haray, woɓɓe a luttuɓe yaafama. Ka si en juuli ɗo ni tun haray na ella. Si en noddini, na wonde ma haray kadi no harmi haɗaaka. Ɓay no newna yon tigi wonɗo kañum tun feere e buruure. Yo noddina, sallallahu alaihi wasallam ma kan no ya Sa'ad, o inni, "Inni araka tuhibbu al-badiyata wal ghanam. Wa idha kunta fi badiyatika aw fi ghanamika wa hadarati salatu fa adhin." O wi, "Mi yii an hiɗa yiɗi ka fulawa, ɗa yiɗi aynugol dammi. Sa yahi ka fulawa, ma aynde dammi ma ɗin, si waqtu on hewti, noddi." Sabu nananta noddina, hito noddinoowo on sina huunde, wona jinna, wona mummunteeji, wona huunde sina toranoomo. Almuhim, al amru fihi sa'a, huunde nden yaajere no e muɗum. Min ko wano menen ka darsuuji, si min janngini haa fewndo ɗo, min darnay tun, min juula. Min yonninoray ko juulirɗe wonde takko ɗon nen ko ɗe noddini ko, ɗum haray gasi. Waɗi sa noddini ɗon hannde kadi yimɓe, en noddinde ko no waɗi. Gasa yimɓe ɓe haawo, si tawi no ɓe anndaano ko conférence na waɗeede ma ko darsu na waɗeede. Ko ɗum waɗi ɓe no laama ana, haray min darnay tun min juula. Ala kullin ko onon anndi, al amru fihi sa'a. Wa billahi tawfiq. Anndi ɗo, anndi ana ko suuma e naafo ko haa gasa. Tarawih on arta kadi waɗa tahajjudu jemma. Tawi ko noon ñaawore. Ɓe lanndi lanndal, lanndal ngal ɗe balɗe mi yewti, ñande mi yanñi beru ko Allah taaginani mi kon fuu e muɗum. Ɗum ko woni ko ka 10 sakkitoro suumaye, waɗugol tarawih on haa gayna, naafe ɗen, artoya jemma waɗa qiyamul layli ma wa tahajjudu. Anndi no woodi e sukaaɓe men buy jooni jokkuɓe Cheikh Al Albani rahmatullahi alayhi, wonde neɗɗo o naafata e nder jemma gooto ko ɓuri darɗe 11. Mahagol e hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadis selluɗo, o maaki kanko ne Aisha, "Ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala 11 raka, la fi Ramadan wala fi ghayriha, wala fi ghayrihi." Wo Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11, wonaa suumay, wonaa ko wonaa suumay. Mi yewti ɗum, mi laɓɓini ɗum ñanden. Oɗo hadis mo nene men Aisha maaki, kanko ko o maaki, ɗum ɗo naa Nelaaɗo maaki, annden taho. Wonaa Nelaaɗo maaki, ko nene men Aisha maaki. O filli ko o yi'i kon e Nelaaɗo. O wi'i Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11. Ɗum ɗo kanko ko anndi kon, ko ɗum ɗon o yi'i. En jaɓi ɗum fes. Kono pellet Nelaaɗo ɓeydi ɗum. Sikke alaa. Hadis Anas on, Nelaaɗo juuli darɗe 13. Bal hay kanko nene men Aisha mo jogi filla e goɗɗo goo, on Nelaaɗo ɗe udditiri ɗen darɗe ɗiɗi ɗe udditiri ɗen, ɗen no kanko kontaali, ɗen no kadi ɗen ko Ɗen non ko honno ɗe konta? Wona naafugol jemma? Ko naafugol jemma. Wala kullin ka raɓɓiɗi ɗon, no neene men Aisha sifori non ɗen darɗe 11, est-ce que taw si hara sukaaɓe wiiɓe wota ɓeyde e hoore ɗen, ko non ɓe juulirta ɗen? Hada su'al yanbaghi an yujabu anhu. Ɓay o wi, "Yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna." Hal nahnu ma nusallihi huwa tawilun hasanun? Wallahu almusta'an. Idan, Nelaaɗo maakaali hay nokku wonde julde jemma ko berɗe darɗe ɗo tun juulete, ɓeydetaake ɗon, ŋakkintaake ɗon. O maakaali ɗum. Bal ko o maaki ko aksu ɗum ɗon, o maaki, "Salatu leyli masna masna. Fa idha khashiya ahadukumul fajra, falyarka rak'atan tutiru lahu ma qad salla." O maaki, julde jemma, naafilo jemma ko ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Si on tigi hulita fajiri ndin feeru, yo juul nun darnde wootere, nden wonno mo witiri. Anndi ɗo, oɗo umum, o wattay ko taksis, o mafhumu ɓeru ko Aisha faamiɗa ko. Aisha, ko o neɗɗo, ko ɓeru ko o yii kon, o wi'ino, kala yeetiiɗo on Nelaaɗo darike hibbi ndiyam, wota o gomɗin mo. Maana ko fenaande, o waɗaali. Hadis ɗo ko Sahih Muslim. "Jaa shubatata qawmin fa bala qa'iman." O ari haa ka yimɓe hibbata ñooge, o dari, o hibbi ndiyam. Aisha ko neɗɗo mo falji. No waɗi masalaaji buy ɗi o falji, ɗi sahaabaaɓe ɓen falji. Idan haray daragol, si tawi an ko yiwɗa ko wonde si a waɗi tarawih, a waɗata qiyamul layl. Sa anni ma acca hara waɗal tarawih, waɗoya qiyamul layl. An ko ɗum yiɗa. Bismillah. Goɗɗo o wiyatama an ko hooliɗa ko na ɗum watta. Kono accu yimɓe ɓen, ɓe waɗa kamɓe kadi ko ɓe faala ko. Ani alaa ko haɗata on tigi naafugol o fowto, o naafitoya kadi. Ɓay hay Nelaaɗo ɗee ɗo o naafi, so o gayni nayiije ɗen, o fowtono. Non so watta kadi nayi o fowto, o watta ɗeya tati. Idan si nama taƴindirgol fowto, alaa dumunne ko wiyanna, no ko beru minti 5, maa ko minti 10, maa ko leere, maa ko leere 2. Si dagike taƴindirgol fowto, ɗon ko mo ɓe anndi ko hannde kadi ko honno ko haawa honto fowtoɗa hakkunde e naafugol ngol. Wala kulli min e duuɓi 16 e goɗɗum miɗo mamlaka Makka e Madina. Ɓe waɗay tarawih, ɓe waɗa qiyamul layl. Karamokooɓe wonɓe ɗon ɓen, yi'uɓe ɗum ɗon waɗi, hiɓe ɗuuɗi. Min ɓen ɗon yonii lan. Jooni non, an ƴettu suɓo, ɓay karamokooɓe ɓe luutondiri, suɓo ko ɓuran maa kon, kon tan waɗu tabdil, tawi oɗa ko jokki kon ko bidiya. Ko mottaniɗa kon ko heewi kon, ko ngaameelooji. Yimɓe aamuɓe ɓe faalaaka, yani ko ɓe faala o ko ƴettugol, yani aqallu ma yantaliqu alayhi an-nafl. Ɓe wona e aamingol yimɓe. Jooni non an, si a aami, wota aami yimɓe ɓen. Ƴettu ko faalɗaa kon, wota wonu e sonwonsingol. Woɓɓe no jokki tun. Hoo, ɓen ɓe na sunna ɓe no gollitirde. Yaaki ngol konngol ma no hulɓini. A wiigo yimɓe ɓen na sunna ɓe no gollitirde. Ya subhanallah. Yimɓe ɓen ɓe rentaaki de. No gasa kon ko wowluɗaa ɗum, ɗum waɗa sabu haa ko wowluɗaa kon fof bona. No hulɓini waɗugol, yani, yalti, ɓay tawi na sunna ɓe woni gollitirde. Jooni, a mayin précise inna awa o masala ɗo, on ɗon na sunna ɓe woni waɗde, kono ɓen na sunna gollitirta. Andi waɗi itlaq jooni o ɗo kanko golle makko ɗen fof wona sunna. Sa daroyke yeeso Allah, an e o, ñaawo, Allah o wi non, wona sunna mi gollitirta. Ñaawo hakkunde amen. Sikkuɗa ko honto fokkutuɗa? Hulɓini dey. Anda, min na sunniyankooɓe. Min alaa tawhiid. Min alaa aqida. Waɗa itlaq ɗin konnguli. No woodi sukaaɓe goo. Ko noon yutliquna ɗum ko wagol woni ta'mimul hukm. Ta'mimul khata'i khata. Allahu musta'an. Lande ɗiɗi. Aran ko fii jakka. Yo jakka tawa himo ñawla. Yo ñaw, yo jogii ɗum ɗon, ɗum jakka tawa ɗin, yo ñawli ɗa watta e hoore ɗum. Ko ɗum ɗon. Ko on suumaya on, waɗi liggo on adday, ko tawata hara, yimɓe ɓen kadi taƴata, ko juulata, ko ɗumanni haray, on woni ɗum ñawoore. Lande ɗiɗi ɗo, landal goo ko fii zakka. Jooni, an ittowo zakka on, no woodi mbuuɗi, no woodi jawdi ko jogiɗaa ka junngo ma, no woodi goɗɗum goo, yimɓe no ñawli ma. Kon ko yimɓe ñawli ma, si a ittude zakka, a limoray ɗum, ka a limortaa ɗum. Kala ñamaande nde tanƴinɗaa a hettay, a limoray nde. Ɗum no wayi sa halfin. Mbuuɗi ɗi halfinɗaa, woni ka banki halfinɗaa ɗi, ko goɗɗo halfinɗaa ɗi, neeɓi ko halfinɗaa, neeɓaali, ɗin nde ɗa lima fii zakka, a limoray ɗin ɗon. Idan kala ñamaande ɗe tanƴinɗaa a hettay ɗen fof, a wattoray ɗe e ko limetee kon, ittanaa ɗe zakka. Ko taƴiɗaa hettugol kon few, imma ñawliiɗo ma on, o yedditi fes, o inni min, "Hee, min mi yoɓiino ma, ñawlaaki ma." E ɗon e procédure on ka ñaawoore. No gasa hetta, no gasa ronka hettude. Ma himo qirriti kono o mara fus. He, ɓeɗo ustaade no ñawlimɓe kon ɗo, ha, mi ɗum ɗo. Fayda, ko haytaade jokkintina sadaka o, ko ɓayti no ɗuuɗi. Kono ɗum ɗon tanƴinaaki mi yettay. Ɗum ɗon kadi a accay ɗon, ɗum a wattata. Si Allah walloyi ma a hetti, ittoya fii hitaande wootere feƴƴunde. Ɗum ɗon woni ko yowondiri e zakka. Landal ɗimmal ngal, ligue on adday wiyeten imsakiya. Ko fewndo honde huntete, ko fewndo honde sulla on hattata. Yalli haray no waawi jokkugol ɗon mahoyor ɗum ɗum, naam. Ko ko eɓɓira e hoore gandal. Kono noon ko neɗɗo moƴƴi. Neɗɗo on no falja. Si en tawoyi no ɓe eɓɓiri noon e mutugol naange ngen, o Yalla no waɗi naange ngen yiyay haa nge muta. En tawi no luutondiri. Ko naange ngen, fuɗugol naange, mutugol naange ngen, e feerugol fajiri ni, ko ɗum ɗon woni tigi on, ɗum ɗon woni lasili on. Kono fanni luutondiraali. Haray eɗen waawi yowitaade e hoore ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Hannde sakkiral ngal. Sonnaaɓe noon jogiiɗo resa sonnaaɓe ɗiɗo maa tato. Gooto on, taw hara on ɗon sonnaaɓe nawnuɗo, on ɓeeto ko ronugol. Ɗum feƴƴini, ɗum nawni. On ɗum yalti son ko ɗum. Kono ɓeeto mo tun humango. Tawtinde nder songo, ɗum hay ko heɓi ɗum. Ɓe lanndii ɗo, jooni goɗɗo jombuɗo sonnaaɓe tata. Kono sonnaajo tammo on, ko ronaaɗo, ko nayeejo, ko ro kadi, ko wi'igol tun jooni yo ɓe human mo ɓoggol. Fayda, sonnaajo on alaa haaju e moodi, alaa haaju e gorko, gorko kadi yi'ataa mo jiña. No mi faamiri noon, yani, o alaa e naatde ka kayboru goy. Kanko alaa haaju e kayboru ndun, jon kayboru alaa haaju e makko. Kono ɓe humi ɗon tun yo wonu, awa, ta o wonir nii, no ɓe wi'irata noon. Si o gorko waalike maayi, o sonnaajo ɗa o yummiraawo, mo mari geɓal ka ndondi, ii, kanko e towa tippaajo, curbaajo, fotater. Ka ndondi, ko ndaarete ko dewgal ngal, est-ce que dewgal no hakkunde maɓɓe, no huma hakkunde maɓɓe? Fii ɓiɗɗo ndaarataake, fii keccu ndaarataake. Ko ene, ko ɓeyngu, ii, ko ɓeyngu. A ɓay ko ɓeyngu, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Walahunna arrubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun. Fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn." Haray o tawdete e ɓeeɗa ɗiɗo kamɓe tato non, si gorko on no mari ɓiɓɓe, jawdi ndin fecce pecce jeetati, jeetaɓel ngel, kamɓe sonnaaɓe ɓen tato ɓe senda ɓe fota ter. Haray ko honto ɓe ɓurdoyta? Ko ka ɓiɓɓe. Marɗo ɓiɓɓe on, geɓal ɓiɓɓe ɓen ɓurata. Kono si naa non ko wonde ko sonnaajo, no fota ter. Wa billahi tawfiq. Ɓee ɗo lanndi wo ko honɗum woni ñaawoore gollitirgol jikiriwol ka adkaaruuji bimbi kiikiiɗe. Ka dagagol no dagi, gollitirgol jikiriwol ngol, jikiriwol ngol, si tawi on tigi waɗi ko simple kontirɗum. Ko aala hun ko kontirte wonde woɓɓe go yejjitay, o fiɓaali wonde ngol jikiriwol no jogii teddungal, no jogii ɓural. O waɗi tun ko aala hun kontir kun na ella. Jooni koy ɓe addi ɗo limete, waɗi, ñoƴƴete koy numéro yalta. Jooni buy hara no waɗi ko kolli ɗo. Ko jikiriwol non koy. Ani ɓe sunna ɓe no sikka jooni a ɓe inni ɓe ɗo ko ɓe, hi, ɓe no jogii jikiriiji. Ah, onon kadi on jogii jikiriwol. Ko ɗo kadi ko jikiriwol ɗi. Ɓe ɗan limirde koɗe, onon kadi limirde numéro ji. Ma goɗɗi jooni ɓe addi yara ko ni no waɗi ɗuma, galakoy, galakoy. Lima kun, ñoƴƴa kun feƴƴa. A ñoƴƴi kun ni kun feƴƴi, markoto ga. Ko gootum, ko jikiriwol. Ko ɓuri moƴƴude ko waɗugol ka kolli. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakano sonnaaɓe ɓen, "I'qadna alayha bil anamil." E jantoore nden limire kolli ɗin, "Fa innahunna mustantaqatun." Kolli ɗin ko ɗi wowlinoteeɗi, ɗi seeditoyto. Kono ka dagagol, ko dagi kala ko limirɗaa. Ko koccu adduɗaa limirɗaa, ko kundin adduɗaa limirɗaa, ko koy numéro hoyɗo limirɗaa, ko jikiriwol limirɗaa. Ko honto ella an woni ka jikiriwol? Fiɓugol wonde he, an ngol jikiriwol non, ngol na meerewol goy, ngol no teddi. Ɓay a hayno mino nane no mawɓe, mi nane no mawɓe, ɗum ɗo nawde makko goɗɗo fillani mawɓe maaka, jikiriwol ngol e kaamil on, si goɗɗum aggoto e hoore ɗuma, ko jikiriwol ngol aggoto e hoore kaamil on. Wallahi, ɗum ɗon miɗo maandi ɗum, miɗo anndi ɗum ɗon mawɓe amen, mi yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe. Ɗum ɓe waɗayno. E kadi a yiyata, ɓe wallini jikiriwol ngol, ɓe ƴetti Alqur'aana, ɓe aggi hoore ɗum. Kono ɓe yiya, ɓe ƴetti jikiriwol aggi ko hoore kaamilu ka. Ɗum ɗon woni tana. Ɗum ɗon ko tana. Kala fiɓuɗo no woodi ko ɓuri Alqur'aana teddude, haray o falji. Ɗum ɗon si ko noon jikiri ma yuɓɓiraama no jikiriiji yimɓe bidi'a ɓen no yuɓɓirta non, ɗum ɗon kadi haray haanaaka gollitireede. Wa billahi tawfiq. Lanndal gootal woni. O, kañum ɗo ni wona. Ɓe won mari kawtal ɓe ɗo ɓe tawata, si ɓe feƴƴina wona fulawa ni. Ɓe na ɗo haala ɓe torani ɓe du'a. Ɓe ko non ñaawore. Tawi, lanndal sakkitingal ngal ɗo, yaafo ɗon. Lanndal sakkitingal ngal, wano jooni e nokkeeli buy ɓe wi ɗo wo, menen kadi ka amen no. Ɗon jooni wano yimɓe, wano jooni mi waɗa misal e an, musiɗɗo an faato ka fulawa. Mi ara ɗo juule ɗo, mi hollita awa de haray on bappiraaɓe an no faati ka fulawa, ma yaayiraaɓe an no faati toon, ma koto an no faati toon, ma ka siɗɗo an no faati toon, haray miɗo torani ɓe du'a. Waɗen du'a. Honɗum yali ɗum no selli. Min mi yaali ka haɗa. Lasli on ko dagagol. Haa yi'en ka haɗa. Fii kala ɓe inne al aslu fil ibada al hadru. Kono no annda lasli on du'agol ngol mayɗo no naftora du'aaji ko wurɓe ɓen du'antoo mo ko. Ɗum ɗon ko huunde fottanaande hakkunde karamokooɓe ɓen. Sabu ko ɗum wasi mayɗo on no juuleede. Juulugol mayɗo on ko du'anagol mo. Ko tawde du'a on no waawi mo nafude, ko ɗum wasi o juula. Jooni non du'anagol mo ngol, ɗum happaaka inna ko fewndo ka juulugol mo tun. Ɗon yeeso ɗon hannde kadi o du'antaake. Haray ella alaa e muɗum no dagi. Fii kala e nokkeeli goo, ananta ɗum no waɗee. Wano, masalan, menen Saudi, salmintaake ɗon, e nana e ɓen no jooni awa, almaami no holla wonde jooni haray, musiɓɓe kaarijo no faati, ma musiɗɗo an no faati, hara minen torani mo du'a. Kono leydi be e culture ji ɗin, aadaaji ɗin no serti. E kadi anzimaaji ɗin, njuɓɓudiiji ɗin no serti. Kono wasi a watta ko wonde copie collé, nuskha Saudi adda waɗa ɗum collé Lagine ɗo, na foppu hawrondirta. Nokkel wi hara numéro ji no serti. Hein? En tout cas, min on mi yi'aali ella si goɗɗo torike en du'a. Woni ko fii makko kanko, ko fii musiɗɗo makko wurɗo, ko musiɗɗo makko mayɗo, haray himo newnana, ko en du'ano mo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓay Sayyidina Omar fokkiti waɗagol umra, o inni, "La tansana min du'aika." Wota yejjitu men e du'a ma an. O wi'ino kadi, goɗɗo no wi'a Amir, o arwe, iwowo Yaman. Ko ɗiggannooɗo, ko ɗaatannooɗo yumma mum, moƴƴinooɗo yumma mum. Ko anndirtaa mo, nawnaare baras nannguno mo, yani, colɗu, selli haa lutti waadere, nokku goo tanen ka beccal. O wi'i ko mo Allah jaɓata du'a muɗum, so ari, o aray ɗo, so ari ɗaɓɓir mo du'a. Toro mo yo du'ano mo. Ɓay o ari, Omar anndi mo, tori mo du'a. Yimɓe ɓen anndi woni e yahugol ɗaɓɓira mo du'a, ɗaɓɓa mo, on tuma o molti, o yaari Sham. La, Irak. O yaari Irak. O wontiroyi toon fayda, o jaɓaali feeñude. Ɗum ɗo fof no holli wonde neɗɗo no ɗaɓɓira musiɗɗo muɗum du'a, woni ko fii wurɗo, woni ko fii faatiiɗo. Wa billahi tawfiq. Na? Ka lasili, ka lasili min kam mi watta yewtere ton fuu. Onon ɗo on yan, on bonni qaida o. Kollu ni tun lande ko windetee ɗum. Yaafano jooni si yalti yaasi ɗen waawi waɗde jooni.